e jii noon ɗo noon joni ko wuppoɓe goni Tamar Galle ga wuppoɓe goni Tamar Galle ga on jii machallah bandiraɓe padlalnaɓe ɗum ɗo yo Allah joni ɗum ya rabbil alamin Allah padlalnaɓe puɗɗi ko moƴƴi padlalnaɓe puɗɗi ko yooɗi padlalnaɓe puɗɗi ko tiiɗi e nder Fouta miɗen jiiɗa yiide almudo koɗo e wuuro he ene tufni walla almudo koɗo e wuuro he ene heewi ala ko kamɓe jogui cabunu mabɓe kamɓe jogui bulaji mabɓe kamɓe jogui ñamdu mabɓe kamɓe jogui yardu mabɓe kala almudo koɗo balɗo e padalal ɓe jiiɗa fiinde suba ɓe jiiya ɗumen sufni ɗonen jii padlalnaɓe nan ɗon daari ene guppana almuɓe wamɓe e wuuro ɓe yo Allah won ballo hande noon ko alkamisa 22 janvier to mbiyata jeudi le 22 janvier 2026 ɗo e Tamar Galle almami padalal hono ceerno Yaya Abdoul Djidi Paté oɗo Amnat Demba min mbiyamo Seydi Coulibaly voilà oji voilà padlalnaɓe fo nen ɗo padlalnaɓe fo nen ɗo o faddema alhamdulillahi rabbil alamin Allah gasi kala goto fo acci haaju mum e hamme mum wi hande hayso sagginani battari ene jarani ɗum kamɓe fof hande ɓen ɗon jooɗi e ɓen ɗon jooɗi e Tamar Galle almami eɓe goppa hay debbo goto pallalnajo mankani hay debbo goto pallalnajo mankani yo Allah won ballo ya Allah